ma nyande go mane do tigi men min me yayi e konaki do nde nyande e no ga e diego sumay me hewti do mane baba e secretaire e duma be mabbe be fop e premier ministre on be fop mabbe e jallo teli porta ka ko men do nde nyande julidi futuro don konaki do e secretaire ne be anoy di kon andi hunde si alla mu ya hunde de casata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam idon e jang yeddal andintine me inde man den inde ande min ko sati gi jagite minute naam fitta sarta wure kam fitta sarta wure kam naam ko non tigi addi men do hande ko emission me wiete do tintidal fi andintigol jama on fi yimbe moko ba men bawo do kummalube way tiki minane men nani be na ko babe mo inete sarsan wure kaba sarsan wure kaba nam inde den tigi tigi ko musa jagite kono ko bende be sarsan wure kaba nam ko gaddi jo bende tira mo de galo bawo do no babe ndi ama on sarsan musa jo tay ko mo de galon ko do indi be sarsam wure kaba naam wa de hinde be nangi hinde de be na non sarsam wure kaba okay naam yewte men fi be mawbe sarsam wure kaba seeda sarsam wure kaba naam ben ko ben woni nyama kala premier artiste o fudde lendi do ba am ni sikki buri mabbe kambe do e kanja ko yaati ala e der leydi lagine ndin do ko ben fuddi o artiste yagal do fodo se couture ba nyande go mane do tigi men min me yayi e konaki do nde nyande e no ga e diego sumay me hewti do mane baba e secretaire e duma be mabbe be fop e premier ministre on be fop mabbe naam e jallo teli porta ka ko men do nde nyande julidi futuro don konaki naam do e secretaire ne be anoy di kon andi hunde si alla mu ya hunde de gasata nande ko me yawndo do be o inne do me yaa haa me yawti kase ko to do baami hewti be inne joni o hi ker jansar ta wure kabo ba o yaa ko ran oto e masi be yetti masi mo be addi alla ji dukure returni mo do maamu do returni mo do o nabi sumbala ko mawde on do numani me yawoy kadi be inne wa masi on hewtaali kanyum e meda on do kase udal do be hendoy be me yay kadi don be hendo me yaa ka 30 matti men dar si woto noto me yay men tay ko hinno wa gota honto men ni baba ko wate hilte den ka secretaire be na me amita wandi dum ko dum ko hunde alla mu ya hunde gasata don on ko ha don men nabirdo naam ko honto be fuddi on nyama kala ya galma nyama kala ya ganga ko wure ka palo naam ɗum ko bentuya ɓaawo ɗo amin bentuya ɓaawo ɗo ko lomi ɓe fuɗɗi ñama kala yagalngal donc ɓe somi faami ɓe haylno e caye buy ɓe haylno caye buy ɓe yaano tinisi ɓe yaano berlin ɓe yaanɗo haa ɓe yawte jotan ɗum fof ɓe yawno mawdarta kondi ɗum ɗo fof ɓe yawno joni noon ko onon woni ɓiɓɓe maɓɓe aranon ban ko mi woni ɓiɓɓe maɓɓe aranon haray noon go ɗin parcours ji maɓɓe c'est à dire kon haaliyanko ko ɓe waɗi fof fewdomaya ko honnum lanɗon ɓe ko honnum ɓe bénéficie laamu maɓɓe hunde ɓe numannaki ɓa kadi ɗo ɓenni ɓe tawi ɓe yoɓude men ɗo seeɗa seeɗa kono wano o perdanjo ɗo kaw laamino haande goɗɗo men heɓale fuse an joddiɗin ɓe kupi haari laamu ngu no yoɓude kañum maɓɓe yoɓude min jullami min junla baɓe ɓe maayi ko ɗon ɓe fuɗɗi jundela ɗuma o joni ko iɗo wawi iɗo maaneti ko hitande helle ɓe feƴƴini koye kelane ɓe feƴƴini baba 86 ɓe feƴƴini ko 86 ɓe feƴƴini secretaire maayi 84 kamɓe maayi 86 donc itti 86 heɓi ɗo hari ɓe ƴettude hari toujours ɓe addande ɓe pension addami hen ɗo ɓende tuma ɗum acci
ko fendo do woni wadu bi jeli o hitande ko raade be yobunde men ko hikawne yo bakata ah okay do yo baka anda yeru ardi ardi don taara be dutude ko seeda woni ardi na ko woni ciude donc parcours mabbe nyam kala yangal ido ngandi groupe mabbe fo ka ko seeda be go mi landi mi landi buy ko fuddi be wultande ta permis ko samba sedd ekiti don alpha sedd ekiti don sadio sedd ekiti don moussa bo capran ekiti don papa tala ekiti don 8 5 6 8 4 5 ko ko koli goli mo kavaira ninini ko be woni wutande men do ninini ko men e ben don e mo yere be joni wondi do groupe na ko fi mo ben ko imo be kam men non ko honno digiti be golli rayno ko honno ko jimber be jogino okay na yon non haray ko honno e fabo hudo e lamungu fi on pension mon ko acciti ko min babe be itti kollo ba mi yata mi habbe na ko si Allah tum muyo asa woli do joni min ma han yoddi di be timmita ita joni wawdo wawdo jogi ke kollo gerta na nyande Allah walli attiti kala no kono awa donc quand même do depuis be fejjini ha rowani ha lam ko waylta do hari min do be yobude la hakadi di no lo me ko depuis lamungu lamu o do ngum o do depuis lamungu waylita hebi do woni on henna o jurnal be fe taw taw kay do miji on yeyno on tefi ko fi on dum woni are hadi ala me tefi me landi ke be ni wo o yo baltu on non tum be ni be nali lanni be nali lanni be nali me goddum ko be nda be ni dum don tu ala ka be de itiro tum naam joni aray non ko honnu mardon ko yewton wonbe ndarde fof ko hodo leydi do mede suti Allah ti da Allah mo yahude ko moy wo ba min no ma bawdi wata yaade forsa be ko la kala si Allah mo yi tebe yo bata Allah arde garnu go kadi kala no joni na fi ko ndin joddi don wande aray yimbe buy no humpa histoire babe mo certain wuri kaba buy nana inde mabbe anda hara ko honno be woniri ko honno be sifori e peji mabbe haray ene e berko on parcours ji mabbe be mari nini apprenti be formu no hara ben don hebi fere hande ma hara ben don no jokki hande do wayi min ko min yimude do wayi galle di fop naam no hara na ono be mari wobbe tombe be formi parce que yimobe no wodi kono be yimobe galle din do ngala min ara ko wujudo ni kasara to nani yaltuno be ni wo ko kambe formi wono lama sidi be wano artiste be jandu be o o ben non naam wa ben non ko golli galli go ko junga be tata be man ka be formi fu naam donc on manita ki artiste be babe mo formi won be hande nini yimude mi yeti kam be be formi be naam si namene do ma boy lala enno naam e bolong e o do be do tay be ala do ko be ba o hewti di do men fon ko men gotul dum ko men do joni woni immo de jode te do men do fonu be wondo ba ma osata ala mo na le ba osata be do fop donc ko ko be souvent nana be nata kariji ono be artiste be wono marbe albonji be marasi fa ben dum be formi ala formano benno na be goto andi o ko be ko lekol be tunni woni mudde dum naam ko jangu be ni arabe be bali dum a pilage ena tayimu ko yeto ma be foko ko jangu be ni ha ti nate o gimo naam benno la ka burre ga wonno ko ma sa tan formuno buy wobbe mayi wobbe no wuri wobbe acciti naam ara yo jara aha